musidɓe an daroɓe fulɓe tv meɗen ari ɗo Saare Ngayi darogol hono luumo ngo fewnori iɗa andi julɗe nde no heddori balɗe sappo tan e seeɗa machallah gila weeti ɗo nayyi e baali fof no jippo ɗo o yi yimɓe ɓen no ɗuɗiri machallah sodoɓe no sooda yeeyoɓe kadi no yeeya sodoɓe yeeyta kadi fof no woɗi hono weeteɗa mi wiyetemi ko Souleymane Sabali a neeɓi arde ka luumo ɗo mi neeɓi arde ɗo gili 2002 gili 2002 mi fuɗɗi arde e luumo he ko français woluɗaɗe ko Sénégal iwata ara ɗo ko Sénégal iwa mi ara ɗo kono yiruɗa noon gueegu ngu alhamdulillah luumo ngo ko yettere Allah golle ɗe jeehi no normal e par ce que yimɓe ɓe cooda e jeeya sodoɓe cooda probléme ala ko fijo tan e jaleɗo woni ɗo e luumo he wiɓe sooda hiɗa yeeyoɓe no yeeya ana ko dammi jelu adduɗa ko jelu marché jelu heddi non min gaddi ɗo dammi ko heewi mi wawa widema ko ni foti kono min jeeyi machallah min jeeyi no feewi eyyi no heddi noon kono ko ɓuuri ko ɓuuri hewde ko ɗum yeeya ɗum woni caɗele nden e gueegu ngon noon e ni caɗele ɗe ko wecce ɗo ɓuuri min wonande caɗele e minen immaroɓe Sénégal ɓe ko wecce ɗo ɓuuri min mankirde e par ce que joni a yeeyat ɗo koroɗa weccude wonta koma jaa base walla jaa Saare Bodio nde keeɓa CFA bon andi ɗum ɗon no waɗani min caɗele ɓurani min ko somin jeeyi min keeɓa weccet min keeɓa CFA amen tawa no newani min hay so tawi séri so tawi tan min keeɓi CFA ɗum ala probléme jarama min mbiyetemi ko Samba Touré Touré an gaɗa neeɓi yeyde dammi eyyi mi neeɓi yeyde dammi ɗo min ko Sénégal min iwrata hande noon ɗo baali heewi ɗo de kono coggo wulani kay hande kay eyyi baali heewi hande kono coggo wulani eyyi mi anda ko woni sikki wona CFA on ko seeri ko mbiɗa andi ko ɗum CFA hande wulurde nde kay sikku woni 650 minen ko CFA min coodi somin gaari kala ko min tarmana somin cekki min tawa yaltani CFA ƴeewi dow dalage o yani caɗele ɗum ɓeydi ɗum joni ɗe jogui ɗo baali jani hawri ɗi jani ɗi gojji baali jani ɗi woodi 28 27 togoji ɗi woodi 15 woodi 16 woodi 14 eyyi fof ne ka Allah addu mars amin ya Allah jaraminete Bakku Jara yes ɓe TV no hiwroma minen kala min salmina ar sodugol damɓe eyyi komin ari sodde damni kono serani no ɓe alhamdulillah hikka kay hikka ɗi seeri nak seriously nak a sikki kon ɗum waɗi ɗum because minen kay komin laata ko rek ko minen tigui minen min mbatta bilen hoore amen because so mi tawi min jaahi min soduno min mbaɗi ɗumen to galle ko ɗum ɓurta wadde en feewo dan min ara ɗo because ɓe wiya ko CFA ɓuuri serde dan dalasi ko ɗum waɗi things ɗi waɗi hard ni yes a soodi ko filla e ka a yeeyito e heɓa seeɗan kadi non komi soodire pour famille o waɗi a enjoy yes Allah tawnen tubaski moƴƴo amin Allah jarama boy musidɗo hono wiyeteɗa min ko Malik Ndom gom an ka honɗum min komi ceɗɗo o yiide ɓatum min wolani on ndema kan e gaynaka on no wondi e nafoore joni fulɓe ɓen tun natti wonde affaire on saabu ɓe andi nafoore ɓuyno hen an ka ceɗɗo joni wolen ceɗɗo tan awa ɓamiɗa andi joni on kadi on wonti gaynakoɓe ka probléme aɓe kilim ɓe so fonole no immetanala jang wafirole ñing Saare Ngayi to walla ika muru muulol luumol to taari kanale Saare Ngayi ka luumu jama fanam ma katale wasu kata Saare Bodio so ñin tabaski min ɓe naala business o yaaji ñaadi alhamdulillah beangol be kerim bari fo da kuyade beangol da be sererim baki ni so alka wafi janjelu ñin so dol bi janti to wul taworo dol be jan taworo wula dol be jan fo tannani lulu dol be jan fo keme fan mi diyata bake wala mu 45 bakay ha bo sotola ay 65 70 abe ka sotola jam bare abe sankan domando mam be sankan alhamdulillah sandirobe kerine domandin bare clientol ka mone complain ko beangol da sertale manki al sawoti kato an tol lafital tol fana al da bare tole pour nga wafi banko dingol may tar hapiri mbari chefa ñin dala so ñin ne beangol da serindi katum Gambia la fen jama bi jakabo nan Sénégal limbara bake gar Sidibé wiyete Sidibé an kadi ko nayi yeta ka be baali fo min komi julanke nayi Boucar Sidibé mi wiyete miɗo yiwa makka Kolibanda Sara wiyete Yoro Donde minen kono woni caɗele amen
waɗi nayi ɗon an ko ɗon ɗi neya ka eyi wallahi ko ɗo yurude Sénégal eyi kay ko nayi jibine ɗo Sénégal ko ɗo ɗi neya men yeyadi ɗo ko woni caɗele amen yo président wallu minen wecceto foti haalu seeɗa luumo kala ɓe ɓeyda e buuɗi sappo buuɗi joyyi temedde jeegom nogaye joyi ɗum muusi koye hay population o tampi si kanko willi ɗum o tampini so haali tan police aɓe nangga yimɓeɓe accay ɗum yo président walla yimɓeɓe wecceto no boni ɗum ko affaire taxe on kako honno no wecceto wona weccugol CFA weccetgol CFA o foti haalu affaire weccete CFA o taxe o haydara ɓe haalani ɗum de ko weccete CFA o tampini soɗoɓe e yeeyoɓe min tampino ɓete ko ballal men ñakata sa yi jula mi wima mi welti mimbo wa radio ari wa télévision ari fadi mi ɓatto toon mi haala président nani ko woni ka leyde o a nana yimɓe fof nana eyyi basi ala joni kay yo wallu yimɓeɓe weccete o weccete tampini yimɓeɓe yo wallu yimɓeɓe o nani dalason heɓa doole dalaso heɓa doole ko président jogui doole aminen ko haala tan min waɗata min ñaguimbo saabi Allah yo wallu yimɓeɓe par ce que kanko tinani so yimɓe haalani o nana o tinani ko ɗum tagui miɗo haala ɗum moƴƴi on jarama mi welti on argol mon ɗon président Barrow mi welti ɗo jarama on jarama président Barrow a nani yimɓe ɓen no wullitade wondema CFA on no ƴawi dalasi on no yande tan kono waɗete ha tawata muɗɗi heɓay doole dalasi on ko ɗum yiyata sodugol ngol yeeygol ngol weeɓay hara yimɓe wullani a faala ɗon ɓeydude eyo aha yettanammo ɗo hoɗo wiyeteɗa min ko Diaƴe Ba mbiyetemi yette Ba a neeɓi arde ka luumo ɗo ɗo luumo Saare Ngaye ngo mi ɓooyi ɗo arde sabu mi ari ɗo hedde duuɓi sappo payda miɗo ɗo ara ɗo luumo Saare Ngaye ɗo no hikka noon julde donkin tabaski fewndi ɗon kono yiruɗa yeeygol ngol ɗo julde donkin ɗo no jiirumi ɗo affaire jeeygu ngu alhamdulillahi rabbil alamina caɗele goni tan seeɗa koto hedde dalasi to par ce que dalasi o CFA o ɗum ɓurdi no feewi ko ɗum tan addi caɗele ɗe so wona ɗum kay alhamdulillahi rabbil alamina Saare Ngaye kay ko luumo waɗago barke saabu kala waktu jawdi kay arat ɗo Sénégal naɓe garat ɗo ha heewa teɓ yimɓe kadi heewi teɓ luumo ngo kay alhamdulillahi tawi yaari ni kay Saare Ngaye kay alhamdulillahi rabbil alamina mi wiyani wano Gambi wanogo ala kono weeɓani eyyi luumo Saare Ngaye mi wiyani ala he Gambi kono noon ɓurgo ngo wan mawnu fayda weeɓata Allah ɓeydu barke amini Allah soɗoɓe wullata fof ko coggu settu soɗoɓe ɓe kay ko wullata ko prix ji ɗi ceeri ha ɓurti eyyi prix ji te ko CFA o seeri saabu joni a yahat to CFA to ha para jeeya garta jaato dalasi to titi ɗaɓɓoyade CFA andi noon golle ɗe catti ha ɓurtidi eyyi koma ballon min noon affaire o no mbo yolbirta ɗum wawa wallude miskinaɓe ɓe seeɗa saabu julaɓe ɓenne kadi ballaka an ɓe kortoto noon ɓe julori eyyi so wona ɗum kay alhamdulillahi rabbil alamina Gambia kay leydi ndi waɗa barke no feewi no wona seeɗa saabu somin gari kala jawdi addande e nder Gambi ndi sodete ha ndi laaɓa woni tan caɗele ɗe ko dalasi o eyyi sa yeehi dalasi kebgol ma CFA ko probléme eyyi jarama mo okke on jarama calminama Boubacar Diallo Dane Ñaako Sénégal eyyi onon fof ko so yeeyti ko CFA ɗaɓɓato CFA min ɗaɓɓata ko ma min jeeya balɗi min jeeya CFA o kadi mi wiya mi hoota ɗum woni probléme on so waɗi dammiɗo ɗiɗi ko jeelu ɗiɗo dammiɗi ɗi kay simin keeɓi capanɗe tati e jeetati min yeeyat ɗi dalasi sappo e nayyi sappo e nayyi eyyi o Allah addu marso amin